aray wonɓe sibude ka assistance humanitaire d'urgence men hiwri ko men salmini on nokku kala ka wonɗon fewndo sayɗo aray ni ɗen pita aray ko hewtini en pita ɗo noon ko hewtugol kadi pour une nouvelle fois ɗo gandi saji feɗɗuɗi wonno ko humpita ɗen aray boboɓe jibbinama ga aray ko dalaba kankalaɓe ko wiyete ɗum jawle ko aray miside nadel ko ɗon woni ko musidɓe meɗen daaki ɓen hewtirno ko labtani mawɗo pita ga ha ɓe hewtiri ga ɓen funeɓe woni tigui tigui on koɓe jibbina tawi ɓe e jaam kono hoore no allah lanɗo warata noon tawi nene mabɓe yirti kañum feƴƴini battene jibingol ngol kono kamɓe boboɓe ɗiɗo ko ɓen sutiɗon ɗo kamɓe haray ɓe jaam médecin ɓe ɓen musidal ngal fof woni ko tambitimura ɗum ha newi haray boboɓe moƴƴa fondo en ɓay ɓe humpitike ɗum kamɓe kadi ɓe wi a tigui tigui on haray ɓe accirtani ɓeygure nden ɓe accirtani boboɓen haray ko ma ɓe tambito ɓeygure nden piwawgol dantagol ɓen boboɓe haray ko ɓen sutiɗon ɗo haray baben haray no fammiɗo no tinirɗon noon e ɗiyasaji feƴƴuɗi wonno ko yewtuɗen fi ko fewti ɓe boboɓe haray ko atti kon taw haray men toroto on muñago yarlo nene ɓe boboɓe ɗo ɗiɗo allah lon ɗon fewno e yaafoɓe haray tippude ɗum partenaire ɓe amen ɓen à tous les niveaux hono wowir noon no ɓe wowno waɗirde e banggueji goo ɓe hiƴi ɗum ɗo ɓe humpita ɗum ɗo ɓen a tigui tigui on kamɓe kadi e dow moññintingol noon haray no woodi koɓe hewtintamen men hewtina on fi ko wallitoron ka ɓeygure ga fi yo waw tambitade ɓe boboɓe ɗo haray ko ɗum woni ko hewtini men hande pita ɗo yo allah ewamoɗon ɗo weeli ɗon weltanike allah weltanike on ko tawɗon ɗo miijiti yurmede allah nde jippike e moɗon han fewtini e dalaba ɗo hina jawde goɗɗo ko dalaba fof waɗanno e allah taw ko waɗi ɗon kon allah waɗan noon towe towe ɗiɗo weltori ɗum mi anda e kiwni o baatiɗo kadi o so jalango kala ɗum wonde mo yallodi ilani mum o weltani allah weltani ha ñande mi tawi ɗo yallanima mi fokkintinte hen haaji on kono ado en débalude ko woni ɗo par ce que haray piiji ɗin no addira noon c'est gila mamou e mariame touré a ambale tout ça fi no hewtira pita ɗo par ce que haray piiji ɗo fiwata bonol ka oto e ɗi piiji ɗi suti ɗon ɗo ara ado on en firtude ɗum ɗo weeɓiten waɗen e sokeje ɓe hewtinen men ɗum aray en présentay ɗo notre sœur qui est là aray c'est Marie, elle s'appelle Marie aray kanko ko pita ɗo woni ko daaki kanko woni ko représente e ONG assistance humanitaire d'urgence téléma ka préfecture pita ɗo aray ko kanko woni ɗo pour tout ce qui est des activités de l'ONG c'est elle qui va gérer désormais aray Marie ɗum ɗo ko zone ma zone de couverture ma aray min yuri laaɓe Sadibela e moi komin hewtini men ɗo ko fi wawgo sembingol ma aray toi seul tu pouvais gérer ça avec nos parents là wawa hendindeɓe e weeɓita golle ɗen inde ONG on donc il y a deux valises aray valise ɗiɗi no ɗo comme on a déjà constaté e valise ɗo ɗiɗi aray hiɗe ɗo aray omo kadi no ga ɗum ko sabunde omo o sabu omo ɗo haray no ga kadi i pampers ji ɗo ɗiɗi i pampers ɗo ɗiɗi haray ko addanen ɗum ɗo les deux valises là plus i pampers ɗiɗi o saku omo ɗo aray ko tanti ummu e jajiraɓe maɓɓe sikkuramɓe ko Canada ara si feƴƴi ɗon aray saku ɗiɗi maaro ɗo ko ɗi nayi won ɗo kono saku ɗiɗi ɗiɗi ɗum ɗon ko addani en ɗi sakki maaro ɗon ɗiɗi ko Sul Canada on kadi ko partenaire ji amen min huwodiri fota wallitotoɗo min fota aray ko kanko addani en ɗin sakuji maaro ɗon ɗiɗi aray sak maaro ɗiɗi goo kadi ɗo ɗon aray on ɗo ko tiɗaɗo plus oɗo ko tiyaɗo plus o nebbanture ɗo aray ko tanti dalanda de tous les États-Unis aray ko ɗen addani en ɗum wonnani d'accord hay so feƴƴi ɗon kadi carton goto ɓira e sabunde ɗum ɗon ko carton sabunde on ɗum ɗon ko tanti hasanatu woni ko addani en aray hino ɗo sabunde nden
are carton biraw no do goddo majji to ino do di tati maintenant goto mandi ben non patanien ko tanti asantu iya didiji tanti maimuna honorable tanti maimuna wombe ka CNT are ko ben atanien di non di ara no watte dum non kadi tanti jaaru ben no addan 500,000 fi ko so den pampers di do ha hewti e di bagage do ko yabana ko ittugol ko won do ha ara do ara ben no kadi wadi tude ara en quelque sorte rakol ara ko di do woni d'accord donc ara o valise do do ara ko do woni da ko ko e fiji ko wadi to ara do ko yebban so lotama wadene voilà ara do tonci e complet di genere do e serviette e o gam donc va ensemble kadi voilà mo di do hare mo kala mabbe valise goto hare kala mabbe no mari e tonci mun tin nombre de complet e gam mun on kala torte sabu e nebba e ko nanta sifa mun ara en quelque sorte be mi linti do ko ara kambe ko jonnindiri juude wadi dum do woyo men hewti on menen kadi mi watti dum e sorte de mon do batimo don ay wawde munni gollo be don do be e miiji tikke e wadi dum do yalla wadambe dum do motere jam onon dari be fi dum do be alla be do nawlo be alla taba hewti gasi ara ala nani so pesal merci infiniment on famille l'émotion est là l'émotion est là c'est un peu ça merci donc anitini de nane ara ko sonna be do woni ko jibiri be funebe do no sonna woni ko fekkini batten jibi do ara fune be do kambe wondude mudum do ara walla non do wurnu be wada barke mabbe ara yatan ke partenaire be ko yidi be andi be fimen e tewdo on sai sattudo do tawata vraiment ko muñintindo mo o ayi tan tamu dum no kam gare ara ko dum do woni ko hewtini men do pita watti no sote mat une fois encore de plus merci beaucoup merci infiniment à tous nos partenaires à tous les niveaux fi ko fewti golleji di woni wakkilade wada e soke de meden fi hewti men kadi musidbe meden hatondirde mudum une fois encore de plus merci beaucoup et au revoir